Mi salmini on fo mi landi ke sidon e jam. Ande ko samedi 8 juin 2024 kon akiri do. Fejnanen do information ko fewndi fi o hajjun kebe. Yawgol hajjungo, yawgol makkangol. Hikka do. Hala jibuy wola ma ndirmu. Hande samedi do. Ka centre islamique donka ka hajjunke be mobondirta don si be ambar ko ka avion be ya sifama do information yalti ke wondema hajjunke be yonay be temedere wobbe wi be yonay temedere wobbe wi be buri temedere 100 personnes hibe kali ka centre islamique donka be yahali hajju on hajjun wobbe wi'i dernier convent yehino depuis hanki ba hajjun kebe go no noddede hibe noddude be lando konto fi yahugol amin hajjungol fewndi wobbe si noddi lamu ngun to landike be na a dernier convent yehino depuis hanki hanking et vendredi. Dernier convoi, oui. Yo non, hajjun kebe, doabe ya de hajju ben, wombe ben donka hani, hande samedi do. Se tawi lami bebe yeti kebe. Dernier convoi, oui, hino depuis hanking et vendredi, hande ko samedi. Wodi foki tube hajju, wombe ka centre islamique donka hajoni, yahad. Wobbe wi be timmi temedere wobbe wi no buri temedere si tawi mako ba windige fi yawgol makka wadi demarche ji wadi te din fo wadi sobi e wi wobbe ka fulawa ka kodo limun ka fulawa wayni ke musidal munga wi teddungale mon mi de fokkiti makka aray e yafo dire wobbe wadi din piji wayno ara kona kirdo inan fokkiti mak bloko kona kirdo ha joni ara yahad ara en hulbini ha gouvernement senirde on ko woni hersinde guinée ko woni lorrude population guinée on ko no tidi gouvernement senirde on jettali disposition fi no population guinée on no woni ra ere son jako bin son jude jama gine on ko no duudi se tawi moko ba wayni ke fi makka windike wadi preliminaire ji din fo kala ko duwa wade de ko wadi wiama ko nyalande kari yata makka on o wi ka makko wari ha donka ka centre islamique be nyalli don be wali don weti hande samedi do nyallanga peti be joddina don wobbe mabbe noddi landagol tefa e menen men yaadi programme yaada men dum avion arali haajo na e menen non men nani dernier convoi yehino depuis hanki e vendredi menen wombe ben non donka do no habbi avion haajo moko babbe buyno habbi haajo ni donka ko buri sattu de non e der dum ko tay ko be woni noddude be be lando ben no wiide be dernier convoi yehino depuis hanki kon no dernier convoi yehirta depuis hanki hajjun ke be lannaade duwa be yaade makka be lannade windi be lannade himbe no windi no duwa yaade makka lannade ha joni be daro be yeto be dernier convoi yehin kono dernier convoi yarata hajjun kebben windi be yahaade gouvernement senirde on no sonjude peuple guinéen no sonjude population guinéen dun do no yurmi dun do no hulbinani di leedi me lagina do yetta mako baabe adda joddina do nyalla ngap yetto yilto yetobe dernier convoi yehin kambe non kono be watta kono moko ba wayni do no yaade makka wayni do musidal mu yele yilti torta hota ton kadi inna mi wawa yaade makka gouvernement kanyu miji tuta ko kan hersa don ko be woni fawde ore yimbe be yo gouvernement on jettu disposition jidi di fo majji be eto be yaha makka gouvernement CNRD o yo be jettu disposition jidi do jettu di fop kambe andi konto itata avion kono be dabbo avion be adabe jetta be yabe naba be makka puri moko baabe temedere
wawata ke yiltireede ni accite traina ɗon gouvernement CNRD on ɓe ƴettu responsabilité maɓɓe ko ɓe ɓe ɗaɓɓana ɓe avion ko ɓe yara makka on hara ɓe jooɗake wigol ɓe ɗon dernier comba o yehino hanki ɗum ɗon ko responsabilité maɓɓe non ɓe duwa ɗaɓɓande ɓe avion e wonti obligatoire c'est une obligation maintenant no yurmi ha quoi.